oɗon jokkeɗade RFI Fulfulde yemɗe jeetati silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal kon waktu yoni to Conakry lamorde Guinée. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde jamala wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka to Mali duuɓi joyyi hande ko laamu Ibrahima Boubacar Keita sammina nambiyen ciwla gila nden waylitere alhaali politique gurnam e banggue kisal waɗi janguji no jokki e Mali no tawda e caɗele uyki ndimago konngol no wondi e caɗele e gueɗe goɗɗe no tawa yoga no gondi e fayre ma en gartu hen Sénégal gonka ɓesguji temedde to Saint-Louis rewo leydi ndi no gondi e sattede ɓe ko egginaɓe waɗi duuɓi sappo caggal ilam e toɓoli mawɗi fedde daranide hakkeji yimɓe Human Rights Watch jirtini e ka gonka mabɓe e dow cimtol yaltinagol hande altine nde fedde noddi laamu Sénégal ƴewto o alhaali caggal jonde aljuma faltiɗo hakkude Donald Trump e Vladimir Putin to Alaska hande jonde teddude no hani waɗude hakkude Volodymyr Zelensky horejo Ukraine e leyɗele Europe yewtidane Donald Trump horejo Amerique jiidal Donald Trump ko walla min yidde Donald Trump ko horejo Ukraine e wallidiɓe mumen Europe naaɓe e jaɓa sarɗiji ko addata jaam toon to Ukraine tedduɓe bisimilla moon on calminama on juurama on jettama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi altine hande sappo e jeetati lewru jeetati ɓuuru waɗi duuɓi joyyi ko kono koɓe ciwli laamu Ibrahima Boubacar Keita to Mali gonɗen e hitande ujunaje ɗiɗi e nogas guila nden Mali na woni e laamu faddew ngu ganduɗa na waɗi waylital dawro cuɓagol peeje mawɗe lugguɗe to banggue kisal duuɓi joyyi caggal ɗum caɗele mawɗe no keddi tawi noon laamu faddew ɓeydanama duuɓi joyyi goɗɗi wawɗi hesitinede janguji kuliyankoɓe no jokki caɗele ki gaynani safrede ndimago haala no wondi e caɗele ɗum no hulɓini yoga e tawaɓe société civile ha e gollidiɓe caggal leydi